kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon hande ko ñalawma alhamisa hawri ko 26 lewru février hitanɗe ujunnaje 26 hawri kadi ko ñalawma jeenayyi lewru korokko ɗo États-Unis. Kaburuji mon e demgal Pulaar ko adi foof ko siftindon e oɗo jamma hande alhamis ene wayno ko humtete ko 6h28 ɗum noon hawnaki nde keɓaton kabaruji tawat humtere ɓenni kono noon janggo subaka aljuma kejjari foti dartata ko ama 6h ko 6h woni hande salatu noddinte janggo aljuma kumtari ko 6h29 ñande aset kejjari moɗon en foti dartade ko adi 6h58 ene wayno ñande samedi nde humtete ko 6h30 kabaruji meɗen guiɗoɗen ko toon Washington hono Hillary Clinton ko joom suudu ancien président Bill Clinton kañum hoore mum kadi meeɗi wonde ministre des affaires étrangères e gouvernement makko kanko président Obama ene wayno noddunama toon hande to congrès ko ñalawma pour nawtade kanko hoore makko namde ko fati e haalluji kalteɗe e kanko Jeffrey Epstein siftindon tan ko kanko e gorko makko foof ene wayno ɓe jiyama soit ko photoji mabɓe soit vidéo ji mabɓe ne gone kayitaji makko walla ko haalluji makko kanko Jeffrey Epstein e nder konngudi noon nde o haali ɗum noon haysindo kamɓe congrès ɓe jiiɗano o haalde journaliste o caggal nde o yaltinde o wi wonde ko o notima toon ɗum noon kadi o haali o wi wonde ko kanko e Jeffrey Epstein ɓe gona andodirɓe ɓe jokkodirani ko fati ceylagal donc mo andodiri kadi hono joom suudu walla debbo mo ganduɗa liggotono Jeffrey Epstein kono wona ceylagal o wiyonde ko hayimo tan ko gueɗe ɓe namdotomo gueɗe diwoji dow asman ko mbiyata UFO ɓe namdotomo ko gueɗe ɗe ganduɗa ala fof ko nawɗi ɗum e Jeffrey Epstein ko wawi wonde ko kanko Hillary Clinton o haalino wi wonde ko o liyede namdade ɓe kanko e jamgal makko walla yimɓe woɗɓe pourquoi kanko Donald Trump ɓe namdata ɗum par ce que kañum no inde mum addira hen ni enen wayno ko inde Jesus haaliraka noon e Bible janggo aljuma kanko ancien président Bill Clinton warata to congrès non ko huccide yimɓe ko sarɗiyankoɓe surtout kadi ɗum ɗo kadi ko ɗabbande kamɓe républicain ji wiide wonde ko kanko Bill Clinton o il faut ko adde ɗum ɗo fof kadi tungnade journaliste uji kalata ko kamɓe républicain ji ɓe goni koye wallude kanko Donald Trump ɗum noon habde kala démocrate en walla kala yimɓe woɗɓe ɓe inde mumen gadda e ko fati Jeffrey Epstein au lieu de huccitande kanko Donald Trump hande toon to Washington ne wayni ko sehilaɓe walla yimɓe ɓurɓe takkade Donald Trump ene kulli oɗo sa joni hono kanko Donald Trump haalluji ɗi o haala ɗi walla no jaborto ni walla réaction ngaji ɗi waɗata ɗi ene fuɗɗimo hulɓinade seeɗa sibabude wonde est ce que kanko hoore makko nattani jogade contrôle ɗum noon ko yalti hande e wayno ko kanko Donald Trump sibabude discours makko ɓen ɗo won haalluji won yimɓe hewɓe waɗɓe réaction ngaji mum kanko Donald Trump o yaltiri hande ko wiide wonde ma waɗ peeje fof beelamo déporte hono biyeteɗo Robert De Niro noon ene wayno ko kañum hoore mum ko neɗɗo origine muɗum ko Italie kadi ko neɗɗo acteur mawɗo gandaɗo États-Unis kañum hoore mum haalino konngudi ñanden wi wonde ko kañum oɗo sa joni ɓernde mum no boni sibabude Amérique koko janfi ɗum taw nde addi hono Donald Trump par ce que Donald Trump il faut ko itire doole laamu ngu woni donc ene wayno ko kanko Donald Trump kadi e ɗin haalluji wi weltaki o wiyande Robert De Niro kañum hoore mum ene wayno ƴoƴani no fewi ɗum noon wiyata ko test uji ko wiyeteɗe EQ so waɗama ene wayno Robert De Niro kañum hoore mum grade muɗum towata kanko Donald Trump kadi o wi wonde ko sarɗiyankoɓe ɗiɗi hono kanko Ilhan Omar représentant jeeyaɗo toon to Minnesota e kanko kadi Talib on kadi ko représentant jeeyaɗo toon to Michigan kono origine mum ko palestinaji o ko ɓeeɗo ɗiɗi fof ko men jaltini e leydi ndi fof noon ko sibabude ɓeeɗo kañumen koye men jaabimomo gulli walla jenni discours makko mo wonno toon to Washington to congrès ñande 24 lewru ndu ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni kanko Donald Trump ko ɗum woni ko kullol wonande yimɓe taariɓe mum walla yiɗɓe wiide wonde ko no waɗirte réaction ngaji ni natti wonde hankkadi hunde gardiɗo leydi États-Unis walla kilifaɗo no waɗata ko ɗum waɗi e sondage mo kamɓe Euro News mo ɓe ƴefti mbi wonde 61% Amérique naɓe fof en cikki oɗo sa joni hono kanko Donald Trump haalluji ɗi o haala ɗi o natti wonde haalluji neɗɗo joguiɗo haqqille muɗum tungnade hande sondage uji baɗaɗi kamɓe Euro News mbaɗi ɗum ñande alarba hanki kadi hono juge goto mo ganduɗa ko ancien président Joe Biden no kañum nomno ɗum biyeteɗo Brian Murphy ɗum noon e nder ñawore nde waɗi ñande alarba nde wi wonde ko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata ƴeftude oɗo sa joni ɗo immigré ji ittude ɗumen ɗo e leydi he nawɗi ɗumen e leyɗele goɗɗe ɗum ɗo ko hunde nde constitution yamirani ko hunde kadi nde ganduɗa en loi international mbiyata due process yamirani e ñawore makko kanko juge Murphy ene wayno ko hoore makko yaadi koye e yimɓe immigré ji e avocat ji men kalminsino département immigration pour wiide wonde ko ne nawe leyɗele ɗe ganduɗa en taw kañumen koye men non seulement kalana mais kadi goni koye ñawoje ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko ɗo juge wi d' abord ko yimɓe wonɓe ɓe ñawori men gasani fotani jaltine leydi e kadi ene wayno ko so neɗɗo ne nawe leydi gondi yataw constitution mo États-Unis ene tambi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en kanko juge o wi ɗum ɗo ko hunde ni kamɓe département homeland security ni département justice ngala fof doole walla ngala fof droit wadde ɗeɗo gueɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko juge o kadi caggal nde o haali hono kamɓe homeland security walla kamɓe département justice ɓe jaabaki taw hande
donc ndeɗo ñawore en wayni ko ɗo e balɗe sappo e joyi soɓe jaabaki ñawore nde wonta tan kadi luwa wonde hay goto tan kadi ɓe mbawa yaltinde leydi ɓe nawa ɗumen leyɗele goɗɗe tawde jomumen ko e wiide mabɓe ko saliɓe ya hodde leyɗele mumen ɗum noon siftin ɗon tan ko Uganda ne jeeya e leyɗele o kalteɗo ɗo sa joni eɓe jiiɗi nawde toon yimɓe immigré Soudan du Sud en jeeya hen hay Ghana ne jeeyano e ɗeɗo leyɗele ganduɗa jabɓe yimɓe ne gadde toon taw ko réfugié walla ko immigré ittaɓe États-Unis ñawore nde ko haali ko hande tungnade news ko haali e Fox News ko haali mbi wonde ko kamɓe gouvernement Donald Trump en wayni ko e nder secret eɓe guittanoɗo yimɓe États-Unis ɓe nawa ɗumen e ɗeɗo leyɗele nde ganduɗa en ɗum dawiti noon yimɓe ni ko secret ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa kanko ñawo wi wonde ko ɗo e balɗe sappo e joyi il faut ɓe jaabo ɓe gaddanamo preuve walla ɓe gaddanamo holko woni justification mum walla ndeɗo ñawore ene wayno ko wona hankkadi loi siftinde on tan ene wayno ko kanko Christino en won fele oɗo sa joni wonde ko soodi avion goto avion kene wona million ngaji walla wona milliard uji de dollars oɗo avion kadi ene wayno ko wiide wonde ko kutoro ɗum pour nawtude yimɓe ittuɓe ɗumen ɗo e États-Unis nawde ɗum caggal leydi ko wawi wonde fof ene wayno ko kaɗon haala kadi ene wayno nane kamɓe démocrate en eɓen jiiɗi addude ɗum toon to congrès pour kanko hoore makko nodde ɗon ɗo ɓe mbiyata wonde kamɓe immigration ɓe ngala kalis holto ittata oɗo kalis omo sooda ɗiɗɗo avion ngaji surtout tan pour nawtude yimɓe ittude ɗumen ɗo e États-Unis nawtude ɗumen caggal leydi habruji men États-Unis cakkitorɗen hande ko to Washington kanko Donald Trump o haalata ko discours makko nde ne wayno ko kanko de sarɗinki jeeyaɗo toon to Minnesota o ardino debbo goto mo itti ɗum to Minnesota oɗon debbo kadi ne wayno ko seede ko fate gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe immigration mbaɗatoɗo sa joni wonande yimɓe wonɓe toon to Minnesota oɗon debbo wiyete ko Aliya Rahman tungnade kadi e habruji gumri NBC News oɗon debbo nde kanko Donald Trump o haalata kongude yennude démocrate en walla ƴettade ɗumen vidéo yo gartu toon to congrès mbawa vodde kala ko fate budget immigration kanko debbo umi dari dargol makko kadi ɗumnade hande Newsweek ɗo dari ɗo enen wayno ko yimɓe hew won wonnoɓe caggal makko koko joɗino wonnoɓe saraji makko kadi ko joɗino kono e wayno ko nde police o oɗon congrès nde ari nde wimo yo jooɗo sali ko ɗum waɗi o nanga caggal nde uppirande wiya wonde ko oɗo sa joni ko gantirɗo sellani andaka noon holko woni sababu gantirgol ngol tungnade hande Elian Umar e tungnade kadi yimɓe heɓe seedanteɓe mbi wonde omo jogui caɗele cellal ɗum ɗo fof ko sababu nde nangugol makko kanko oɗo biyete Rahman bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en gartu janggo kadi ko fati habruji meɗen États-Unis on jarama.